Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko alhamis nogas ɗiɗi lewru men hitan ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko meftande habruji États-Unis e habruji Afrique ma en gartu joni joni so Allah jaɓi. woni to woni mbo woni ko ɗum ko holɗum ɓuti bilbasi ɗon ko leydi Mauritanie sa ummimo stade Basara aɗo nato jeere 5e ko edi dada yetto jeere nana toynaɗa keftina boutique mbo ganduɗa jeeyi ɗum ko Dieynaba Sow Maynel walla mbiya Dieynaba Alhaji jeeyowo comci prêt à porter ñotaɗi haadi ñotako jettoɗa kaldeɗa nenodireɗa cooda guilay comci mum prêt à porter coopérative joguiɗo atelier tailleur to tawi jiɗɗa comci ñotaɗi yeyma tawi jiɗɗa koɗi ñotako ñotanma kaldon famodiron yeyma guddeji worɓe kono rewɓe no jogui comci Sénégal comci Mali comci Maroc paɗe worɓe e rewɓe brodé dantel kala façon bagi ɓe jeeyi gumutoɗi Turquie kala ko neɗɗo no yodnoro no tawe ɗon ɗo boutique Bilbasi sakuji cuuroyuji ko raɓɓiri ko gueɗe rewɓe kono gueɗe worɓe kala ko gorko e debbe no cohlo kono noon ko Dieynaba Alhaji e wondiɓe mum joguiɓe coopérative Bilbasi ƴettowo yoɓe e gueɗe no watta ɗum conele ko nende e gawri samme ndemiri makka ñebbe guerte aldanke horompolle kokko ha e gawde ene yaaɓiya wadde conele ngam yeyde yimɓe cellal woni afangal kono sa soodi ɗe ɗo coneli no moƴƴe reedu ñama kara kono cellal daña kon ko coopérative Bilbasi jeeyowo cabune omo odo javel no sabo hadas kono habas soyne yiɗe key comcol yetto yiɗe key mbadi kono ɓoyde yiɗe ko jikku oɗo boutique ɓoydi e ɓesɓule leydi Mauritanie naaɓe mbo yiyani mbarodi neni ungangu mum mbo yiyani oɗo boutique coopérative Bilbasi neni alhaali mum e ɗemgal Abou Diop donnayi tareji lollirɗo Elhaji Ngori bandiraɓe Fatimata Ly winam Dieynaba Elhaji hay Abou Diop so dañi ko coodiyowo coopérative Bilbasi prêt à porter walla ko ñoota ko ñootone bandiraɓe mi yeehi jehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhira mon local dabol giɗaɗen ko toon to Washington e tumnade kadi e ko winda e journal NPR galle gardingu leydi hono Maison Blanche ɓe ene hono kanko joguiɗo communication laamu Donald Trump o e wi wonde ko ene wayno ko yimɓe winoɓe nawe toon to Sudan du Sud ɗum noon ko immigré ji ittaɓe ɗo États-Unis en wayno oɗo saha joni nan mofta toon to Djibouti ɗum noon ne wayno ko ɗum ɗo fof ko ɗoftade yamirore nde kanko juge fédéral mo yamiri wi wonde ko hay goto ɓeɗo fotani nawede nokkuji wiya ene mofti illa dokke due process au moins jonti ɗi siftindon tan ko kanko oɗo juge district ko biyeteɗo Brian E. Murphy o haali no wi wonde ko gouvernement Trump walla membre uji muɗum en wayno ko maw takku ɗumen wi wonde ko mbasi ɗoftade yamirore umminde toon de tribunal nde déportude yimɓe ɓe ganduɗa nawede d'abord leydi ndi gona to jeeya e caggal mum haysene nawe kadi taw kañumen koyemen ndewani tribunal donc kanko Caroline Levitt caggal nde jaɓi wonde ko haaldi wonde ko fonnoɓe nawede toon to Sudan du Sud nana mofta toon to Djibouti o yettini en felore makko wonde oɗo juge Brian Murphy wi wonde ko en wayno oɗo sadio woni ko bondude ceylagal diplomatique gongal hakkunde États-Unis e leyɗele goɗɗe ɗe jokkodiri e ɗum ɗon kadi boni kadi koye sabborde sécurité national leydi États-Unis donc siftindon tan ko ɓeɗo yimɓe donc en waɗi jeeyaɓe hen toon to Birmanie en waɗi jeeyaɓe toon to Laos Vietnam Cuba e Mexico en waɗi kadi jeeyaɓe toon to Sudan du Sud ko wawi wonde fof en wayno oɗo saha joni ɓene mofta toon to Djibouti noon ko ɗon temporairement ɓe goni ɗon eɓe gonde renoɓe so tawi kamɓe ɓeɗo ene takkaɓe ɓe mbawi dañde entretien immigration pour ha ƴeewa hol jaɓi wonde ko toɓe paarato en wayno koɓe ngala e kisal nakki kadi maɓe gartire ɗo États-Unis so jaɓani noon ɗum woni ɓe nawi continue nawede toon to Sudan du Sud e konngol makko noon kanko Caroline Levitt o wi wonde ko ɓeɗo nangaɓe déportaɓe walla wiyaɓe nawe toon ɓe fof ko kirmini ko yimɓe waɗɓe bonandeji ɗi o limti hen o wi ko yimɓe warɓe yimɓe walla yimɓe yanɓe yimɓe walla waɗɓe kidnapping walla yaaɓe banque uji en kepti kalis e janen
e nder konngol gumingol toon to maison blanche kadi hono kamɓe laamu makko kanko Donald Trump ene wayno oɗo sahaji o waɗi yamirore wiide wonde ko university Harvard ene wayno oɗo sahaji o haɗi ɗum ƴeftude kala étudiant ji international uji ɗum ɗo fof noon ko haare wonde hakkude makko kanko Donald Trump laamu makko e ɗiɗo université surtout Harvard caggal nde kadi Harvard sali rokkudemo accès kala ko fati habaruji étudiant ji surtout yen andude hol étudiant ji jeenoji e seppuji nde haara Israël e Gaza fuɗɗinde habaruji men international toon to Lituanie noon ko wuro takkodirɗe e Ukraine ɗum noon wayno ko militaire uji Allemagne yiyama hande toon en gadda toon taw kadi ɓeeɗo fof ko kebla ko toon to Lituanie walla gadda ko caggal nde kebla Allemagne ngari toon to Lituanie ɗum noon ko hunde nde meeɗani wadde tugui deuxiéme guerre mondial ko gasi ko yiyade wonde militaire uji Allemagne enen nde caggal leydi ko wawi wonde fof oɗo sa joni tumnade ministre défense mo Lituanie o wi wonde ko militaire uji Allemagne gaddo toon ɗi ko wawde walludeɓe défendude leydi mabɓe par ce que e nder kamɓe communauté européenne e kadi ko kanko Vladimir Zelensky ko haalano ko fof wi wonde ko Russie dattata ko toon to Ukraine hawnaki ma yanne leyɗele takkiɗe Ukraine ko en Lituanie ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko yamirore walla ko hunde rendande e kamɓe communauté européenne pour wawde rende Ukraine wawde rende kadi leyɗele takkiɗe Ukraine ɗum noon neldude militaire uji toon to Lituanie toon to République démocratique de Congo hono kamɓe député ji mbawi wadde hande ittude hono lefol teddugal hono kanko ancien président Joseph Kabila o jogui siftin ɗon tan ko Joseph Kabila ko kanko laamino lendi e kadi ene wayno oɗo sahaji no kanko hoore makko ko député koye dengurdam makko kono noon e tugnade kadi habaruji gumiɗi toon surtout ne journal biyeteɗo Radio France International ko haali wonde ko ministre de la justice mo leydi République démocratique du Congo lewru ɓendu ndu eno wi o ñaagui noon o wi wonde ko alay saago gonnoɗo mawɗo leydi toon to démocratique du Congo alay saago sibabude kañum hoɗum ne tuuma wonde ene wallodira e fedde wiyetende M23 fedde M23 oɗon groupe gardiɗo fitinaji funnague leydi République démocratique du Congo o wi wonde ene wayno ko kanko oɗo président on foti ñaawede sibabude jamfima leydi Congo e kadi o wawi kanko hoore makko jeeyede bonandeji taw ko contre humanité o wawi kadi kanko hoore makko tawede walla jungo makko yiyede wonde komo jeeya ko wiyete en insurrection militaire uji lawgol men ko wawi wonde fof ene wayno ko eko jaabi kanko Joseph Kabila o wi ɗum ɗo fof ko battugol walla ko heñade laamu ngu e ɗum ɗo kadi ko wasa respectude kadi pelle walla gomuji leydi gonɗi toon ɗi wasa ɗum ɗo kadi ene wayno kadi hollude ko justice leydi Congo rewani lawol donc woyi ɗum ɗo fof ko gueɗe politique no ganduɗa hollude wonde gouvernement mo Congo kañum hoore mum oɗo sa joni anda ko waɗata kanko Joseph Kabila windi ɗum e nder réseau makko social o jaɓi décision ƴeftaɗo tawde o faami wonde ɗum kono ene wayno mum continue critique ɗum siftinde on tan ko supporteur uji makko oɗo sa joni kañumen nana ceppa sibabude wiide wonde ɗum ɗo ko hunde nde forani wonde toon to Mali délégation CEDEAO wawino hande joddade toon e délégation alliance des états du Sahel alliance des états du Sahel noon ko Burkina Faso Mali e kamɓe Niger ndendi ɗum oɗo délégation arde ɗum toon noon ko liggodade kamɓe jeeyaɓe oɗo alliance des états du Sahel surtout ko fate jokkodiral ngal noon ko guilay ngaalu ha ko fate kisal e ɗum noon e wiide mabɓe oɗo sa joni ɓe mbawi haaldude gueɗe kewɗe gueɗe ɗe ɓe ɓuuri haaldude oɗo sa joni ko ƴewde holko woni fayre nde poti toppitade fate sécurité gonɗo e ono région ɓe mbawi kadi andude oɗo sa joni wonde ko alay saago ɓe keñoɓe liggono pour wadde peeje fof mbawa rendude haade contre terrorisme ɓe kolli kadi kamɓe koye mabɓe ɗiɗo délégation ngaji fof wonde ko cehilagal e bandiragal min continue wonde ɗeɗo leyɗele gonɗe oɗo région ɓe kolli kadi no wayno oɗo sa joni ko kamɓe fof en jogui ha hande intérêt kala yimɓe wonɓe e leyɗele Afrique en poti wawde yaade ɗo beela taw ala ɗum ɗo fof ko ɓe mbi e wiide ɗiɗo délégation ngaji communiqué mo mbaɗi ɗum ɗo fof ko intérêt ji yimɓe wonɓe e nokku wiyeteɗo Afrique de l'Ouest ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko Ousmane Sonko kadi nde o haali haala mon ko toon to Ouagadougou nde o yano toon wiide wonde ko CEDEAO gueɗe ɗe waɗi ɗe wona gueɗe poɗɗe waɗede critique de CEDEAO critique de kadi décision ngaji CEDEAO ƴeftuno contre surtout Burkina Faso Mali en wonde Niger caktirɗen habaruji men ko jillu ko kanko président mo Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani e kanko président mo Sénégal Bassirou Diomaye Faye ɓe mbaɗi hande oɗo alhamis nogas ɗiɗi lewru me toon to ɓulli gaz gonɗi toon ɗo ɓe mbiyata GTA
jete non ko Grande Tortue ahmiyen gondi donc hakkunde frontière Mauritanie Sénégal dum non koye maayo ene wayno oɗo nokku woni ko ken wona temedere kilométre uji nogas e nder maayo ɗum noon ko hakkunde leydi Sénégal e leydi Mauritanie jaɓodiral waɗino hakkunde ɗeɗo leydi ɗiɗi mbawa liggudade ɗum noon ko jaɓodiral ciññinagal gila hitande ujunaji ɗiɗi 17 pour beele mbawa feccude kala bénéfice aji gummotoɗi e oɗo gaz gummoto toon oɗo gaz noon ene wayno yituno ɗum ko kamɓe Cosmos énergie yituno ɗum e nder hitande ujunaji ɗiɗi 15 e caggal mum continue liggudade kadi e BP e ɗum noon ko ene wayno kadi ko projet mo ganduɗa en ɗaminaɗo ene nafa ɗeɗo leyɗele ɗiɗi Sénégal Mauritanie ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mohamed Cheikhul Ghazouani e kanko Bachir Diomaye Faye tumnade hande Dakar Actuel ko haali min mbi wonde ko kanko président Mohamed Cheikhul Ghazouani e kanko Bachir Diomaye Faye ɓe beltima no fewi e ɓamtare nde ɓe jii oɗo projet no yarata e kadi ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɓe jogui yakar hawnaki gueɗe ɗe ma continue wawde ɓeydade e kadi ma continue nafde non seulement Mauritanie Sénégal mais kadi ma continue nafde Afrique de l'Ouest foof bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jewel Sare ko ɗum woni min jogonoon habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar hannde oɗo ñalawma alhamis nogas e ɗiɗi lewru men hitande ujunnaji nogas e joyyi en dal jam ha janggo so Allah on jarama